والنعمة لك والملك لا شريك لك. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe islamiyankooɓe. Assalamu ismun min asma'illah. Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah o wi, Allah wi yo wi en, assalamu ko innde e inɗe Allah. Firti ko kisal Allah e moƴƴere Allah, e njurum Allah, teddungal Allah, barke Allah, yaafuya Allah. Nelaaɗo Allah wi, taadi, assalamu ko innde e inɗe Allah. Yo juulɓe kaalondir ɗum. Kala juulɗo goɗɗo, yo haal ɗum e goɗɗo o. En njetti Allah, en njuulani Allah Muhammad ibni Abdillah. Alhamdulillahi jaa'ilul khalaiqi dalilun li qudratihi. En njetti Allah mo ngannduɗaa kadi tagooje ɗe, ɗum ko ɗum daliilu hattan Allah. Kala kam jogiiɗo haqqille kellifaaɗo, ene anndi kam ɗee ɗoo tagooje ko ɗe tagaaɗe. Te omo anndi alaa baawɗo wonde tagɗo ɗe so wonaa Allahu tabaraka wa taala. Wadde tagooje ɗe ko ɗe daliil mbaawka Allah. Wadde neɗɗo kellifaaɗo jogiiɗo haqqille, kala ko yii e tagoore Allah, o hulat Allah. Kala ko yii e tagoore Allah, o ɓeydo rentaade Allah. Kala ko yii e tagoore Allah, o ɓeydo rewde Allah. Ndaarde tagoore Allah ene adda e ndaarɗo hulde Allah, ene adda e makko rewde Allah, ene adda e makko rentaade kadi Allah. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqillah kulli. Njurum Allah mo alaa ɗo fuɗɗi saka jogooɗo haaɗi. Ngati Allah wonaa jogiiɗo ɗo fuɗɗi, ko mun ko jogooɗo haaɗi. Kisal Allah ngal alaa ɗo fuɗɗi saka jogooɗo haaɗi, ala khayri khalqillah kulli. Yo won e neɗɗo biyaaɗo Muhammad ibni Abdillah, mo ngannduɗaa denndaangal leƴƴi tagooje Allah fof tagiraa ko sabaabu nde makko. Kadi leñol tagoore Allah biyeteengol neɗɗo ngol, kanko ɓuri moƴƴude e maggol. Kala kam ko wonaa neɗɗo, neɗɗo ɓuri. Kala ko wonaa neɗɗo, neɗɗo ɓuri. Sabi kanko ko neɗɗo. Kono ɗoon ɗo neɗɗo ɓuri, denndaangal neɗɗo mo ɓuri ɗum. Radiyallahu an khatmil awliya. Ko noon en ceerta e ñaagaade Allah, weluya makko e teddungal makko, woto seere ɓeydaade e timmoode waliyaaɓe o. Al musamma Ahmad ibn Muhammad As-Salim At-Tijani, inna nde ɗo innde o. Ko noon ne, wassalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kisal Allah e njurum Allah e moƴƴereeji Allah e barke Allah e ndenka Allah e teddungal Allah yo won e men. Wa ala ibadillahi salihina, kadi yo won e denndaangal jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe. Al ahya minhum wal amwat, wuurɓe heen noon e maayɓe heen. Inchallah, hannde hoore yeewtere men ene waawi naayoraade haqqeeji ɗi Allah hokki juulɗo e dow juulɗo goɗɗo. Tata woni juulɗo a gayni, kala juulɗo goɗɗo ne jogee ma haqqeeji. Wiyete haqqe noon, huunde nde ngannduɗaa ko nde Allah wi yo waɗe, ko nde Allah yamiri yo waɗe. So tawi a waasi waɗde huunde nde, on sahaa ko Allah kaaldoyta. Wiyete haqqe ko huunde nde Allah wi yo waɗe, ko huunde nde Allah yamiri. Ɗum kanko ko haqqe makko. Allah ne jogee tagoore mum haqqe, e so tawi yo o wi yo huunde waɗe, ko huunde fotnde waɗeede. So tawi a waasi waɗde, kanko kaaldata. O wi, "Wa yajibu alal mumini an ya'lama anna al huquqa haqqun lillah." Wadde wa alayhi an yunafizahu. Ene waɗɗi juulɗo kam kellifaaɗo, ene waɗɗi mo annda ko wiyetee ko haqqeeji, ɗum ko Allah woodani. Wadde taadi ko Allah woodani, waɗɗi ma ko ciina ɗum, ɗum waɗat ɗum. Wonaa goɗɗo woodani, saka wel ma mbaɗa, mettu ma mbasa waɗde. Alaa, ko huunde nde Allah woodani. So tawi a waasi waɗde ko Allah kaaldoyta. Nelaaɗo Allah Muhammad ibn Abdillah o wi, Allah wi, o wi en, "Haqqul muslimi alal muslimi khamsa." O wi haqqeeji juulɗo jogii e juulɗo. O limii ɗe e oɗo hadis haa ɗi timmi joyi. Haqqe mo juulɗo jogii e juulɗo. O limii ɗi e nde ɗo yeewtere, o limii ɗi haa timmi haqqeeji joyi. O wi haqqe gadano mo juulɗo jogii e juulɗo goɗɗo ko raddu salam, ko ruttude salminaandu. So tawi o salminiima, so alaa ko heddii, so wonaa o salminiima, hankadi ni waɗɗi ma ma calmitoɗaa. Kala juulɗo kawruɗa, o wiima assalamu aleykum e ɗemngal Arab, walla o wiima e ɗemngal ma he jam waali, walla o wiima jam weeti, walla o wiima jam ñalli, walla o wiima jam hiiri, waɗɗimaama taadi aɗa woni juulɗo, waɗɗimaama jaabaade. Ayi, ko ɗum ɗo addani tikkere harmude. Tikkere harmiri ko so tawi o salminiima, salmittaako. Ete salmitaade nde ko haqqe Allah. Salminde ɗum ko ɗum sunna. So tawi a hawri e juulɗo hono ma, o salminaani ma, a salminaani mo, te haɗaani ma salminde mo, ngañgu ma ene makko, walla tikkere ene ɓernde ma faade makko. Alaa, ko haqqille ma tan addaani ya salmin mo. Kanko ne haqqille makko addaani yo salmine, o ɓenni, a ɓenni, on ngalaa bakkaat. Ngati ɗum ko sunna wonno. Kono kala e mon calminɗo goɗɗo o, yo goɗɗo o anndu waɗɗiima e dow makko salmitaade. Alay sago o jaabo. So o waasi jaabaade, ete haɗi mo jaabaade kanko ko tikkere ene makko faade on, walla ngañgu makko ene, ngañgu ene makko faade on. Ɗum waɗi o waasi jaabaade, kono kay omo nani, omo tini, omo faami, omo anndi oɗo calminɗo kanko salmini. On sahaa alqiyaama janngo ko Allah o haaldata. Ko Allah woni mo o haaldata. Ngati ko Allah wi to Qur'aana, "Wa iza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu." Allah o wi kala biyaaɗo assalamu aleykum, taadi omo tini, omo nani, waɗɗi mo, omo hankadi ni, o wiya biiɗo noon o, "Wa aleykum salam." So o waasi wiide ndaani, alqiyaama janngo ko Allah o haaldata. So a haalde Allah noon, so tawi a haalde e Allah, aan e hoore ma aɗa anndi a wonaa dañoowo hujja ɗo Allah. Ɗum waɗi ene harmi juulɓe tikkondirde, ngati so tawi juulɓe tikkondiri, ɓe mbatta sunna, ɓe mbatta farilla. Ene harmi juulɗo tikkude, ngati so tawi o tikki, so tawi o hawri e mo tikkaani o, so tawi on salminiima, o salmittaako, ete so tawi o waasi salmitaade, on sahaa ko Allah o haaldata. Ɗi tikkere ko huunde harmunde e juulɓe. Yooɗaani e renndo men, yooɗaani e juulɓe, yooɗaani e worɓe e maɓɓe, yooɗaani e rewɓe, yooɗaani e sagataaɓe. Ngati huunde nde ngannduɗaa so tawi tan tabiti, haqqe annabi o yoolo, haqqe Allah o yoolo. Wadde o wiima, salmitaade nde, ɗum ko ɗum haqqe Allah, ene waɗɗi kala calminaaɗo, ene waɗɗi mo o salmito. Jooni noon so tawi suka hawri e mawɗo, ko suka o foti salminde, mawɗo o salmito. So tawi baɗɗiiɗo, kala ko waawi waɗɗaade e mum, so daaba baɗɗo wonki, so daaba mo alaa wonki, o waɗɗi ko e moto, o waɗɗi ko e oto, o waɗɗi ko e welo, taadi ko baɗɗiiɗo o hawre mo waɗɗaaki o, kanko baɗɗiiɗo o foti salminde. Mo waɗɗaaki jaaroowo koyɗe o, on sahaa salmitoo mo. So tawi a wirtiima yimɓe ene njooɗi, aan ka jahoowo aɗa ɓenna, ko aan o waɗɗi yo salmin, on sahaa kamɓe ɓe calmito. So tawi dental ari, tawi yimɓe, ko dental ngal salminta. So tawi sukaaɓe ngari, tawi mawɓe, kamɓe ngoni salminooɓe. Kadi salminaandu ndu ɓuri heen mawnude bannge Nelaaɗo Allah ko hokkondirde junngo e junngo, so tawi ngantu alaa. Hokkondirde junngo e junngo ko ɗum ɓuri teddude, ɗum ɓuri timmude so tawi ngantu alaa. Nde wonnoo so tawi mboɗo jogee ma sikke, a itti junngo a rokki kam, ayi ne itta on ɗon sikke. Ɗum waɗi Allah ɓuri yidde ko yo worɓe ɓe ndokkondir juuɗe e juuɗe. Ɗum ɓuri waawde laɓɓitinde wonde hay huunde alaa e ɓerɗe he. Rewɓe yo ndokkondir juuɗe e juuɗe, ɗum ɓuri waawde laɓɓitinde wonde hay huunde alaa e ɓerɗe he. Aan debbo o noon, Allah yamiraani ya ittu junngo ma ngo ndokka so wonaa joom galle ma, walla mo ngannduɗaa oo ɗo hakkunde ma e makko dewgal sellataa ɗo. Ko bannde haa dewgal sellataa hakkunde ma e makko, on tan Allah wi ya ittu junngo ma aan debbo ndokka ɗum. So ɓenni oo ɗo tan ko joom galle ma desɗo o. Aan ne aan gorko o ko noon. Junngo ma ngo a wiyaaka ya rokku ngo so wonaa joom suudu ma mo ndesɗaa o, walla mo ngannduɗaa oo ɗo de hakkunde ma e makko Allah ne harmini on dewgal. On sahaa kala calminɗo goɗɗo o, ene waɗɗi goɗɗo o jaabo ko salmita ko. So jaabaaki, te o jaabori ko tikkude walla añde calminɗo, alqiyaama janngo ko Allah o haaldata. Ɗum ɗo ko haqqe e haqqeeji juulɗo ɗi jogee juulɗo, te ko haqqe mo Allah hokki juulɗo. Haqqe ɗimmo o ko ijaabatu daa'i. Haqqe ɗimmo o ko nootaade noddaandu juulɗo. So tawi juulɗo kewni, Ko kewni ko, koko dagi. Ko kewni ko, koko moƴƴi. Ko kewni ko wona goofol Allah. O teddinirima ɗum, o noddima ɗum. Ene waɗɗi ma njaha notoyɗa. E so tawi min komi julɗo, mi noddanima an julɗo, homo noddanmi? Julɗo kay noddata ko julɗo bande. Kadi anne an ka julɗo, so tawi min komi julɗo, mi noddima. Ko nodduwa e mum ko wona goofol Allah, so tawi a jaabaki, hol jaabatoɗo mi? An julɗo sa arani am. I joni hol garowo yam? Wadde kala nde julɗo kewni, kew jam, kew mo ganduɗa o wona goofol Allah. O are julɗo hono makko, foti o téléphone, walla o nelema, walla o winde lettre. A tini o teddinirima, ene waɗɗima koyi ñande kew makko njaha notoyɗa mo. Hay sinno aɗa hoori, an so tawi a yeehi, a niyaki ñamde, a niyaki yarde, ete aɗa hoori, ene waɗɗima de yaade njaha notoyɗa oɗo julɗo hono ma, tintinɗoma, teddinɗoma e kew muɗum. Taadi kew wona goofol Allah. So tawi a waasi yaade, alqiyama janngo, ko Allah kaldata, kadi sa jaabaki julɗo, i, holmo jaaboroɗa? Tawi julɗo noddima a jaabaki, holmo jaaboroɗa? Oɗo woni haqqe ɗimmo o. Haqqe taraɓijo o ko wa tashmiyatul aɗisi. So tawi aɗa jodde julɗo hono ma, julɗo o isli, nde mo isli nde, o wi alhamdulillah. So wi noon, ene waɗɗima mbiyamo yarhamukallah. Ay bamen Adama, nde Allah tagi mo ha gasi, ha gasi, adi yaltude, adi yaltude e baba Adama ko islango. Nde o isli ha gasi e kine makko, adi yaltude e hunuko makko ko alhamdulillah. Ay nde o wi ndani, Allah wi malaikaji ɗi mbiyemo yarhamukallah. Wadde kala isluɗo tan, kala islumo, kala isluɗo ene waɗɗi taadi o wi alhamdulillah, ay mbiyamo yarhamukallah. Kanko yetti Allah ko yalte makko ko, ay anne, mbiya yo Allah yurmomo. Kanko ne o rutto o wiya, so wi alhamdulillah, mbiyamo yarhamukallah. O rutto somo wawi o wima yahdikumullah wa yuslih balakum, o wima ndani. So tawi o isli, o yettani Allah, a wetamo yarhamukallah. Kono tawi o isli, o yetti Allah noon, taadi ka julɗo, Allah ne wi ya wimo yarhamukallah. Haqqe nayi ɓijo o ko wa iyadatul marid. Haqqe nayi ɓijo o ko an julɗo, so tawi a tini julɗo hono ma sellani, a tini julɗo hono ma rafama, ɗo woni ɗo woɗɗani ha a wawa yaade. Wona France, sa mbiyama ƴeewa no jeeruɗa, wona Gabo, wona Congo, ala koye nder ƴella, ƴella e wawde, ƴella e Gasambiri, ƴella e Hulde, ƴella e Ballel, ƴella e Sange, ƴella e Lobali, a tini omo rafa. Te aɗa wawi yaade, ene waɗɗi ma hay soko lawol gotol meeɗa yaade, mbiyama no wadde e ɓandu. No mbadduɗa e ɓandu, yo Allah addu jam, yo Allah addu cellal. Ala ko haali, ka ƴellanke ko ƴellanke. Onon gondi e nder wuro he woto, onon gondi e leegal gotal, onon gondi e galle goto, tina ko julɗo rafama, julɓe ne jaaha, yo Allah addu jam, an tina mbasa yaade, andu koyi a waɗi ko Allah haɗi, a waɗi ko annabi Allah haɗi. Kala julɗo tinɗo, julɗo homum sellani, yo ya toon. Ay sa faya yaade, aɗa jogui baraji, sa faya artude, aɗa jogui baraji. Kadi kanko mo jaaɗa to mun o, Allah ne hokkira dafaɗo cellal saabi juurede e salminede. Won rafiji ɗi ganduɗa, ɗi cellirta tan ko julɓe arde e ma, ene mbima yo Allah hokku jam, yo Allah addu cellal e muñje, saha o ni wayi, pawle ne kewi, ay ɗiɗo hawillaji ene gaddana julɗo o cellal. Won rafiji ɗi ganduɗa ɗi cellirta ko ɗemɗe julɓe biyoɗe yo Allah addu jam, yo Allah addu jam o. Ɗum waɗi so tawi a tini julɗo o sellani, ene waɗɗima an tinɗo hay so gotol, jaaha toon wiidemo yo Allah hokku jam. Haqqe joyi ɓijo ko tibawul janaza. Haqqe joyi ɓijo ko tawi Allah waɗi kanko dafanoɗo o a tini o maayi. Walla ni wona kanko a tini julɗo goɗɗo maayi. Jaaha ndewa e makko, haw moftoye. A tini o sankima ko julɗo. Foti komo ganduɗa walla ma anda. Foti komo tinnoɗa sellani o. Foti komo mennoɗa yaadere mum. Mbiɗa yo Allah addu jam, a tini julɗo maayi. Ene waɗɗima jaaha ndewa e makko. Tawi julɗo maayi a rewani mum. I joni, hol maayo ndewa e mum? Ma tawi wona kefero kam. Tawi julɗo maayi a rewani e makko joni, hol maayo ndewa e mum? Wadde a rewani e makko. Sa rewe e makko, so tawi a juuli, aɗa jogui baraji, ɗum ko bangge. So tawi a rewe e makko ha o moftoyama, aɗa jogui baraji goɗɗi. Sa darima a juuli, ɗum ko baraji bangge. Kono kam hay sa ala anniye juuloydemo, hay saɗa jogui gantu kaɗowo julde, Ko aɗa jogii ngantu kaɗoowo juulde, ko wayno a ari a tawi maayɗo ene juule, kono aan a alaa ndiyam ko calliginirɗa. Kadi ndiyam alaa ɗo saha calliginɗa. Jooni jaɓaaka, sharia jaɓaani taamoɗa pour juulde maayɗo. Alaa, juulooɓe no ngoodi, no calligini, ko ɓeen tan njuulata. Kono fof de a arat, so tawi a ari, njanta e keewal he. Njanta e keewal he. Ko noon ne kadi ɓennida e makko haa toon to jenaale, haa o mofte. Hay sa juulaani sabi ngantu, hay sinna jeyaaka e jolnooɓe e ngaska he, hay sinna jeyaaka e waɗooɓe he leydi, ko haqqe makko ndewa e makko haa o mofte. So tawi a waasi rewde e makko haa o juule, hay sinna juulaani. A waasi rewde e makko haa o wirno leydi, alqiyama janngo ko Allah kaaldata. Ɗiɗo ko haqqeeji ɗi juulɗo jogii e juulɗo banndum, so tawi a waasi waɗde tan ko Allah kaaldata. Yen mbattu haqqillaaji men e salmondirde, yen mbattu haqqillaaji men e ruttude salminaango, yen mbattu haqqillaaji men e jaabaade noddaandu juulɗo, noddaandu moƴƴuru, yen mbattu haqqillaaji men e buhlidde, woni wiyde yarhamkallah juulɗo isunooɗo, yen mbattu haqqillaaji men e salminoyde juulɓe ñawɓe haa teŋti e banndiraaɓe men, yen mbattu haqqillaaji men kadi e duusde maayɓe haa mbirno. Ɗum noon, اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على رسول الله. لا شريك لك.